شوق تجاني شوق الكرام أرجو الآمال إذا لا آمال إلا آمال مثل الإيمان حمدا لربي مزيد حبي في أليبي خير الأنام أرجو الأمان إذا لا أمان إلا أمان يتاويل لا خير زادي إلى معادي في بهادي إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. bandiraɓe on calminama caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam barkinorade ceerno men seydi Cheikh Tidiane Sharif radiyallahu ta'ala anhu bandiraɓe gawolnaɓe jooɗiɗo e galle ceerno Muntaga Tall e ganda e lemtugal ceerno Madani Tall ɗo e galle muɗum ɓe garno ɗo joni e kikiɗe he bandiraɓe dendagal gawolnaɓe ɓuuri hewde hen nanɗo rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe e garno ɗo ziyara salmindemo e juurademo e habrodirdema makko kadi affaire ziyara meɗen affaire conférence men mo paaɗen ɗo e lewru korka ndu so Allah jaɓi hawrata ko ñande 2 mars inchallahu taala to legal men dali horto ɗum kewɗen waɗirde ni fuu tan eɗen gandiri toon noon eɗen ñaago Allah yo Allah tawni en eɗen tintina noon dendagal bandiraɓe eɗen beltinira ɗumen kadi ɗum ganduɗa hoorema jonde nde jogori wadde koto dali horto mbaɗiren e ɗenni tan inchallahu taala e sukaɓe gawolnaɓe rewɓe e worɓe fof ene nodda hen bonɓe ɗo e Dakar e diwan Dakar fof yo Allah hokken tawede hokken ɗum kadi hawrede ñalawma o tawa kadi en jogui tamum inchallahu taala assalamu aleykum wa rahmatullah. caggal salminde on e juurade en e yettude Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e yettude jinnaɓe e seremɓe kono ceerno Habibou wi en ni kala korka eɗen mbaɗanno conférence hande Allah addi en e nokku ceerno meɗen khalifa meɗen hono ceerno Madani Tall en kabrodiri e muɗum alhaali conférence o date o haali ko le 1er mars inchallah 2026 thème o ko affaire jamfa holko l'islam haali e jamfa holli yande l'islam e jamfa holko l'islam haali e jamfa holko jibinta holko jibinanta neɗɗo o soko hunde moƴƴunde walla ko hunde bonde fof so Allah jaɓi ene fayi arde ɗum ɗon noon e rango jam kadi musidɓe hoddiɓe enɗam duhol e enɗam kosam pop ene nodda jeeri e waalo funnange e hirnange rawa e wargo on calminama on juurama haza assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ene wawi taw wona no waɗirseno ni waɗirseno kono alay sago so yonti gawolnaɓe kadi keedora en caggal min gara min jetto salminde e inde gawol fof e ñagade duwaw e hesɗirinde kadi ko ganduɗa hiɗɗani
so ɗum ɓenni kadi emin jogdino e ma programme toujours e lewru korka so Allah hokki en hawrude hen e korka paaɗo ɗo kadi emin jiiɗi wadde conférence mo min mbaɗatno Dalifort o e on conférence kadi toujours koye duwaw ma wondi e teddugal ma min ngara kadi min teddinirma so Allah hokki en hawrude hen fotata wonde ko dimanche ɗimmo e nder lewru korka inchallah amin koko fuɗɗa ko ɓooyi gila e gurdam Cheikh Cissé e woɗɓe ɓe hen duttima e Allah ɓe hen nanɗo ko hen jeeyaɗon onon so nde yonti fof so Allah jaaɓi en mbaɗat ɗum en mbaɗat ɗum neɗɗo ko waɗata ene rewra ɗum Allah nde yonti fof yiɗi ko yo waɗ ɗum daña hen Allah daña hen baraji daña hen jokkere e enɗam so Allah jaaɓi so mbeɗa ɗo mami ar so Allah jaaɓi inchallah jarama ceerno wi assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Habibou ni yiɗi yettinde hen koye konngol ceerno imam wi assalamu aleykum wa rahmatullah wi caggal salminde e juurade e weltade kadi e jonde he min tawruma ɗo ni mbima kadi wa aleykum assalam wa rahmatullah a wi min assalamu aleykum a wi min mbima wa aleykum assalam wa rahmatullah seydi Tall min calminima min juurimama min beltima kadi e jonde he min garino min gardannoni gila e mawɓe amin ɓennuɓe ha yetti min minen ɗo hande emin belti noon e jonde he no fewi min ñaago Allah kadi yo Allah jaɓan en annene kadi yo Allah junnu jonde nde wayno khalifagal ngal yo ɓooye juuɗe ma bi jahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Allah kadi wadda hen cellal bi jahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min belti hakkunde men ɓooyi hakkunde Cheikh Oumar e Fuutankoɓe hakkunde Cheikh Oumar kadi e gawol naɓe wallahi koko ɓooyi no fewi min jiɗa jaggiddema noon e jonde he kono min tesko hen seeɗa tan mi ciftora hen seeɗa emin jiiye e nder jawahirul durari o ganduɗa deftere nde ceerno meɗen ceerno Muntaga Tall waɗi de tarikh Cheikh Oumarul Fouti gila ɗo fuɗɗi ha ɗo haaɗi omo haala toon ganduɗa hoorema Abdoul El Fekki biyeteɗo Abdoul El Fekki joguinoma ganduɗa liwa genar hono drapeau genar e nder jihadi he e nder jihadi Cheikh Oumar he aɗa andi koko fecca aɗa diwni ɗi koko pecca diwan fu ne jogui gardiɗo diwan genar o noon o ardini ɗum ko biyeteɗo Abdoul El Fekki on noon jeeya ko gawol noon en gandi hakkude men e wadde e manda koye galle Cheikh Oumar hakkude men e muɗum koko ɓooyi no fewi hunde yaha tan kene arta hande kadi artiɗo henne ɓesgu gawol naɓe fof ari nanɗo ko heewi hen ari nanɗo rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe gari tawiɗo Cheikh Oumar tawiɗo lomto Cheikh Oumar tawiɗo Cheikh Oumar e lomto mum fof nanɗo min beltima no fewi Seydi Tall min ñaagui duwaw ko sukaɓe mbi koko fayako hono ganduɗa hoorema conférence balowo e nder lewru korka o min ñaagui hen duwaw no fewi no mbiɗa ni kadi yo Allah tawnu en tawnuma ɗo tawnuma e cellal e wawde hettan Allah kadi hokka min fartange taweɗa toon kadi to dende to min jima toon kadi Seydi Tall min calminima min juurimama assalamu aleykum wa rahmatullah ko jahron ɗo ko
wi ko jahaton ɗo ko ɗum tan ɓe jahanno ɗum Cheikh Oumar yahanno Cheikh Oumar yahanno wondiɓe makko ceerno Abdoul El Fekki en ko ɗum jaadanno e makko on jeehi yaadu maɓɓe alhamdulillah yen ɓooy yaade hono nduɗo yaade yen ɓooy yaade hono nduɗo yaade yo naf en e gurdam aduna nafa en to akhara illa tawna en ko biɗen ko jarama